الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين بندرابي جولب مصيبه تدوبه ييبي يانكوبه ايا وحبر دفولبه هاي هتي يانكوبه حالي دفولبه انترناشونال كما هتي يانكوبه ميدن حالي دي من غاتمار اف ام كونون كدا هاي بيت اف ام هاتونتو سالد فوت اف ام كونون هاتونتو راديو بينال كام نيور دو ساحل نكو دول مالي تاوتي كونون كدا بنغ ابليكاسيون راديو تلفزيون فولبه انترناشونال كونون كدا هاتونتو بنغي توني راديو سيكالا فوفادن كتره دوم نبي جام اي كيسال الله يوواني مون مصيبه تدوبه دو باادو ندن باادو ونير tagalitu dalle julde nalaade sallallahu alayhi wa sallam e yettude jiknaabe meede be ganduda ko saabi be garal e oda aduna kodal ko nonne kadi e donade serbe meden khalifa meden diine e kala sa e kala waktu be ganduda ko daribe e bolul hollidimbe lawol pewal dum ne mbibe jam e kisal yo wone mabbe musibe teddube en garti kadi no godani yaadude e kala sa e kala waktu so oda sa so heedi waktu ji sappo yo go nyalawma fayne waktu ji sappo tete nyalawma e yewtere meden witende nehdi e gandal taw kadi en yubbe nan do musulde modon almudum mon cheikh oumar niass e ngarti hande ballal alle nalade mudum e etade jokkude no gonde wadde kala sa e kala waktu kono kadi en gari eden gardi ganda horema e hobbe teddube taw kay arbe no tadi ndado meden yawtere e kala sa e kala waktu be ganduda kadi ko sonno nobe ko boyi ma to ko hande alle hoddiri nyaawi dum dum gasi hande wadde jettiri dum alle tabaaraku taala en calmini en juurima denda galleji meden diine ko wayna galle cheikh oumar radiyallahu ta'ala anhu khalifa galle hono cheikh ahmadul basir en nyaagoma mo joomiraado subhanahu wa ta'ala nde rokkama badde juude e battane mojje o boye ardade leñol ngol o boye ardade julbe julbe boye rewde caggal makko ngam sallallahu alayhi wa sallam en jijjitani cheikh ahmadul madani ta'ala ko non kede en jijjitani khalifa meden teddudo cheikh amin cheikh alji ahmad tidiani ba gonde dangal mudum tonto diwan fouta e mbi jam e kisal yowane makko o matare don do kajon kanyum hajun da horma e cile kajun e cile sikkala ko don wari jamma hanki hando mon do matawo en calmini en juurima e dendangal sete mo wondi o kambe kala e kubal yo jamal le kisal yawane mabbe en calmini en juurima dendangal galleji meden diine di kambe kala no be di doruno ko ne jejjita galle cerno men cer hamme baba talla do le cilon daga wendi ko e lola namadi wadde en calmini en juurima khalifa makko teddido mo ganduda hanki wonno ko cer amudu lamin talla hande en calmini en juurima cer amudu siraji talla e dendangam nyira makko en calmini juurima dendangal musibe hettiyankobe kono joni jonoto bangi resito en hedanto manganda ko papa fall e wallindirde adam ba e khadija jallo e mbibe jam e kisal yo wona mabbe to bangi radjoto woni ton ko modama mudu jaw e wondude haralebe wobbe kambe kala be calmina be juuram be jattam be jarnama sabu golle mabbe payodinde de be ngone wadde de tawno so tawi on bawi yebde wallo bawi hettade no hanirteni alle rewni sababo ko juude be do wadde be poti duune de kala sa e kala waktu te kadi insha Allah ma Allah jabanen jabunen dum babale ji almalal jallo mal mbien ali jiba asalimna ma jurama ko nonne kadi nen fatba en calmini jurima abdullahi ali ko nonne mawdu men ibrahima keba mo ganda kadi ma halfina njubudi gallo e mbi jame kisal yo woni mab sikala hande bismiden do ko daira hizbullah wadde sita imbi hizbullah wadde e wadde de hande ko huna mawnde woni ko bismado e der galle odo e galle radio television fulbe malimben rtf wadde stay wiyama hizbullah tay himbe jeyi ha inri daire mumen malimben fedde mumen bi ko fedde hajunda e fedde e konu allah tabaaraku taala wadde den sikki ala ngunnon konu ko konu pongo wawde folde ko konu pongo wawde jogade martabe e fartagno haynuten kon hadi men junnade wadde ndokkat monkala salmundire e rendongo yibe mbawo natande golle de tigitigi to bangam nyamu ene heedi gam ngonda horema ko musidi meden Abuba ko nonne bangam nano ene heedi do mo ngonda horema ko cheru Seydou Diop ko nonne to bangge makko to ene heedi to mo ngonda da ko ene heedi ton ko cheru Alsan Diallo sikala dum non e bangi nyamu yaminan yaminan walo Ababakar Simalan dum non cheru Abuba bismillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandirabe fulbe bandirabe fotankobe goto fof salminama inde mum yettoni mum tabarakallahu emin calmina mo ganduda kanko wadi sababum arda amen do hono cerno men cheikh oumar niass min calmini mum min juurima mum tabarakallahu e dendangal fotankobe fof e kadi garangal amen do hono cerno amen cheikh abdullahi ba min calmini mum min juurima mum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh on kettima calminali muslimadan abuba joni joni o ndokketan kongol ko muslimeden cher Seydou Diop calmundura e rendogo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh en calmini dendangal kedotodo radio
dendangal biodo bio biime wima mi fof en calmini dum no cierno abba wiri ni rek en calmina en kertina salminango cierno men cierno abdul lela ba e cierno baba galle ndiaj en calmini kadi daira cheikh omar fouti tal toto yombal so wadi dum tan en ba jurnade kadi calminen sababu mo ganduda kanyum addi men do wassalam Allah jarama jarama Seydi Diop e cierno Alassane Diallo kongol ne yasama assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah bandirabe fouta bandirabe wuro ko fo salminama inde mudum yettode mudum en jettiri dum kadi Allah no feewi no feewi en jetti kadi cierno menen cierno Abdul Karim Ba yo Allah juhnu balde makko bi jar sallallahu alaihi wasallam kame cierno men cierno baba galle ndiaj kame cierno men cierno bon amar ndiaj yo Allah rukbe cellal bi jahi rasul sallallahu alaihi wasallam on jarama cierno Cheikh Omar Allah jarama jarama Seydi Diallo ko don cen min juudan cer Abdul Lera banu biidan ni ko non kadi cer baba galle ndiaj e dendangal ganduda horema ko ene fina don de Madina ndiajbe en cen min juurima kambe kale kupti dindi en nyaagama jam Allah kisalde dumoto mabbe kala to ngoni e no ngoniri yo Allah wadana pulagu jam e ko suudi e ko feñi ngam sallallahu alaihi wasallam e cer Seydu sikala ko maada njogormi rutar joni e so tawi en bi hajunda ko daaira taw kadi indira Hizbullah e sikala ndedo inde holto dum muri on dedo inde won wonbe daaira woni ganda dedo inde holto ummari den min ciosi daaira daaira min ciosi dum juin 2003 den min ciosi daaira kamin sukabe minen fof ala hen jarte dagnu dubi sappo e jeta timmodi kamin sukabe tan yehi non min gala inde daaira timin ji daaira ji ene jogi inde daaira min bi wadde jonol no batten inde de ya ha boy tan miji bim wadde balen dum Hizbullah ni woni min gare cierna men min bi daayro de min inni dum Hizbullah wi aha Hizbullah kayno moj Hizbullah fedde Allah hankadi o firani min ayo ni woni hankadi daayro inde de inde Hizbullah wonti Hizbullah hankadi yi ha yaaji ko ni inde de ardi Allah jarama a jarama namdal gal manda songal lelima kono jabo gol rewi lawol min jetti min jarima e ciagalnde odo daayiro sosa o inirama Hizbullah ha jonda horema sikala e holko woni ko adina wonde ngurnam odo daayiro e hol kadi ko woni ngurnam daayiro odo sa e daayiro de soserende min jodi ha boy min musiddo odo Abuba waymi kono hankini min bi jon en gartan baden natto baden bade pie tawa min goni dudal qur'an amin janga konko abba o hebbiti o hadi dum kay baden dum daayiro ni woni min puddi dum min badi dum daaira tan wonti daaira amin pi alarbu fof bu sap den ko alarbu fof minen almube fof den kamin warbe tan min ciosi daairo ha wadi heddi duubi nayen non min puddi en nan drewbe tigi tigi ko non ko adi dum ko hade duubi nay ko adi duubi nay di ko warbe bodbe woni gonno kono kadi on joginoma hajunda arwande lawol ko yo won tan ganda ko daaira bolo kono ni yaboy sede joltani wonde alay sago ma wado de yitere de dañido na fawa do na fawo woni holdum woni koppereje wodo ko mbada e der dental mbele yitere wawa fawade hen kadi bernde kadi wawa kadi wattude en hakkilu no feewi no feewi nde tawno so tawi wonti ko dental tan bolal ni ene yaha kono so tawi wonti mbuduma ene e der gal don dental sikki ala ma beydo wattude hakkile ma e der gal don dental sabu dum anda tigi tigi wana arde ma nde tan tawtere nde tan woni ko wonan ma hen kono kadi ngaluma kadi nander hen wadde jettirum Allah ciagal mu duubi nay mbidon ha jonda horma rewbe puddi wattude nadde hen holko wadde ko addanno on ko adi gila arwande de daairo no sosande ko hanno on tan wadde tan gilinan tan rewbe natte der hen mbele nden ko wasde on nawor de rewbe walla ala oda nawornobe ni kono ko on kebaano be ganduda ko rewbe hatantebe fotobe wawde jokkade e dental meden biitangal Hizbullah iyo no bila ni rek on saha ka di rewbe ngona mawbe no feewi e ciwa won hen ku ciwa hakilde no feewi kadi minen kadi kala kamin badata min port dum ke yamirore ko dum don tagi dum hulbini min sosde daayiro tan min bi rewbe ngar jeye hen on saha min bi ko minen yamin bad minen worbe tan rewbe ha boya de ha boy non min bayni ciernaajo hay darala hen amin bay wadde be hen ni won non rewbe ngari naati e daayiro amin ballandiro e daayiro
ni woni cagal yamirore ciarno men on saha yamiri en wonde en natimbe der hen ngati ko e der meden woni ko be njaya kadi enen kadi ko e der me woni ko njeyden wade sikki ala so tawi en dendidi e mabbe e banga daira e sikki ala basi ala hen e inshallah tabaaraku taala kono e nyaagim joomiral subhanahu taala yoren to bangi men ga kadi o renata bangi mabbe to bijay sallallahu alaihi wasallam le tawno ko hunen ganda hore ma hunde fonda wonde kono kadi ko hunde kanibe kadi poti wattudirde hakkillaaji mumen e kala saaya kala waktu nde tawno almudagal ko biyata ko haran ko bagi danejo tal e way kono ko ya borno bagi on dan danejo tal biida ya naati e ladde balere kurum e cobbuli baleji kujum biida kadi wutto woto gakku haydara dum do wana hunde wemde no feewi no feewi wadde nen dum do no bangi ko dum jirtun e Allah jaarama jaarama kono wana to yibbe pay wadde holta paaden joni e ko namdaado hol gardi do daayir e dairo o saha ardi dum ko minyam minyam o wiyete ko Ndiayel Diop konko ardi dairo konko en president o saha konko ardi ardi dairo ko Ndiayel Diop yo ngurama ko jut sikala e hol njubudi dairo do saha njafoda manda so minando wala to minamdaki hol njubudi e dairo no sifori e bangelal ngo makko e dairo o saha ko alarba wonno non non yimbe no mawnirte ni won hen han kadi liggeyaaji men natti waawde rukkude dum en tan ha ngara daaira alarba be mbi min miji wadde min bi daairo yo watti dimanche o watta dimanche non joni daairo o fuddoro ko hiri hiri mo fuddo 18h kam mo demare wala taw 17h so tawi takusan djulama ha fay min tay tiafantati daairo ma wadde demare so wadi demare so futtudu djulama konko odo Alhassan Diallo konko yewtata e daairo konko abba odo konko yimata e daairo konko jogi kadi programme daairo konko wiyata heure oustaz yoni heure jimo gasi jippine e formation kale programme odo garo holto paden fof konko ke juude makko woni konko abuba Allah jaarama jaarama cangal ne mi pammi dum e ko yinnode le laptinade tan to bangge nda tawno kala ko jiida ko sosa ene jogo kuule e sardiyeji ko ganduda ko fedde nde kono jabi e kono sali joni so tawi kedido wala jeebo eno so tawi o wawi yidde famde o yidi famde hol ko fedde men witan Hizbullah kono jabi e hol kono sali hol jabol ma dum gol bawta jabtade be taw e bawdum famde e joni gol don namdal bar andi mi tottat dum Abuba jabo dum ko daayro jabi ko daayro sali dum non cerabu bismillah sayyidi job Allah jaram jaram dum non cerabu kongol artie wala mbiyan japtol artie maada cagande min namdi ay salaahu cheron cheikh omar nias ay fa tabarakallah de wonno aduna kala ko jiida hen fof buri hen mojjiru fof ko programme de wonno programme ne wadi fayda te daaira kadi mo ganduna ko sukaabe tan goni hen ene foti yawde fuddare yaw gasde de wonno kadi hande zamano welani te kadi yimbe koddani nde Allah wadi de balde min jodi biro o fof jodi mawbe be fof jodi fa tabarakallah min jewtidi e programme daaro no yarata e mbi joni programme o minen abu alamu min koli hen so wana an min jetti programme o fof min pawe jomuma mbi me be moji fa tabarakallah nde wonno on koli makam on jetti on pawe programme o fof e jungam mami eto wadde hen kam fa tabarakallah ko mbawmi hen fof mami waddum inshallah e wonno kadi neddo etotol wadde tan kono ko moccodo ko fof ko Allah jogi dum min jodi min kaade joni min kaade min fof min pamundiri bimi be joni programme inshallah 5h pile inshallah sen dañi daaro ko fuddoto sen baa wadde 5h pile non 5h demi inshallah rabbi hayso neddo goto ari taysiro en jangodum inshallah e wonno kadi taysir tan dum tan woni daaira so yimbe ngari jangi taysir cheikh cheikh haji mali o sen mbadi duaw ni fa tabarakallah muji den min jodi min jewtimi hen 5h et demi inshallah kumin fototo bi daire so 20h so min juli fototo daire kala ko yimata no hen fof min ngari dal kala ko min yimata no fof min ngari tal so min juli fototo min to cheikh Alhassan Diallo onate bangel lakhdari tabarakallah ne wonno kadi mashallah lakhdari yoni wadi fayda yoni suka be fof kala mo andawne hen farilaji njulu e faril e sunnaji fof e benen ganda Alhassan Diallo fa tabarakallah ne jengine hen ko wadi fayda ma sha Allah e programme non so Alhassan Diallo so yewti bangel lakhdari
o famini suka be o famini wajibe fo mashallah den min jotta micro min toto biyeteur ahmed si kanko woni kanko woni secrétaire dairo o jipina information so wadi dum tan min toto kadi alhassan jalla wona men duwa 20h dal 20h pile so yeni tan dairo ko fusa ay programme ko non yaa ay yalla jaarama jaarama so mi fami ngartan day mi ko to bangé programme kon non mi sikki so mi jumani ko namni ko en manki arseda woni ko bimi ko hol ko fedde men de ko de jabi e hol ko de sali pour neddo mo ganduda kettido jiddo arde jokkade dentangal andono arde magal ande kadi ko gol jabi e ko gal sali gilo arani magal ceno chekhou mar nyas ko kalda ko min nani min pami fedde de jabi ko de sa ara fedde de ko to wiete carte membre cioda dum nata e fedde de sa jodi me fedde de sa jodi ma kadi daire so fuddima pie namde pia pede non wana non fo hebira non fof ko nogas woni pede pour hoybininde yimbe be so yawti dum non amin jogi ziar kadi koy programme koy koy dum do kadi jeya dum kadi ma pia pia ziar kadi pia semen jaha gamu tiwa won asura yimbe kadi pia wawe hirde ko dum do fedde de jabi ko heddi ko fof non o jaba o jabani dum so wana ido pia ino woni programme fedde de so yawti de ro fof ala kadi programme goddo ala kadi ko ne jabata ala kadi ko de salfa Allah jarama on jarama gol mon jodi pewi joni odo dairu so tawi en gatti kadi hajuni makko bele kanko ko bibbe fulbe tan goni e makko walla ala wana bibbe fulbe tan e ko jili mbani mbani woni holdum jolfu be na tawe hen leddi goddi na tawe hen dum nakadi holdum sifori dum cheral san malla taw ko cherno abu cher sambare cher dem seydi job yandam ay cherno cheikh oumar no bir dani rek dairo faltaki o ko halpular wala o ko jolfo dair hizbullah leñol fof nan hen o saha kala juldo kay bio ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah nan hen dairo yahama ha dairo nanama ni to ganduda min cikkano de min ciosar dum o de min ciosar dum de ma dairo naneton dairo o saha en nati bangi goddo ni hankadi ko hala addata hala dairo yi ha dañi whatsapp benen Italy benen Spain benen Amerique fof ene jokkondira e WhatsApp daire Hizbullah wadde non daire faltaaki ko leñol fulbe tan gonata daire leddi di fof nan hen sikkela ko leddi di fof ngoni hen e wadde nen odo daire nanude leddi fof e bedo holno e mbawata famudirde e der jonde mabbe holno mbawata famudirde mbele be cibi cibota tan ko demgal gotal be kaalde e maggal be famudirde e maggal walla ala demgal fof en jogi waqtuji do rokka wonde yo haale ko yimbe na baa famde ciagal mu demgal gonga ngal kadi firtine dum e ko haala ne demgal garon yongal dum ne ko holdum sifor ay minen kam on bangé min dayani hen hay ciadel goote kambe be ganduda be nanta pular be hay sinno ko jime pular de min jimata kambe dum wattaabe zene dum ne welibe samin kadi samin jidi haale pular kadi amin kala pular taw kadi min meeda hen nande gore mabbe wi hor kale pular wala kale olof on bangi kam min galani tadaide hande on ara yewta e demgal olof jango oya ara yewta e demgal kadi pular taw kadi alana min tadel hay jime de kadi ko non fof min jimar tigi Allah jarama a jarama seydi job golma jodi pewi seydi ba ko non kadi seydi jallo e kon nakam ko hakkul mo ranaka man nan dum siforta nan non tan jaa e ciagal dum so benni e cer seydu so tay min nandi am holko burma welde almudagal holko jaborda o saha ko buri welde kam e almudagal almudagal de bar andi kam qur'ana en welimi saka saha sam fini sam jangani qur'ana ma wor ko ganduda am bar mankadu tigi Allah jarama jaram wadda subimo ko buri welde aduna kala e cer sey an cerno e ba e cer abou ba an namdama hol ko buma metti almudagal ko kam metti almudagal ngonduda wonde ngonduda ko yumma e bama Allah wada be pina subako gortan be bi e be nawma fute wala be nawma bangi godo nyanguya ne wonno jinnaado ne weli e be pina tan be mbirroyoma an nanetaabe ayyetaabe e dum kadi ene musime bangal almudagal ne fe tigi
Allah jarama jarama dum woni ko Musma Almudagal ko dum woni ko weli dum mo woni ko Qur'an woni ko weli mo ganda hol ma cher Seydi Diop cheral san Diallo an holko burma hawde e Almudagal holko burma hawde e Almudagal cherno Omar Nias winde burkama hawde Almudagal ko needi ni needi ndewe needi ndi Almudo dañi ni bi yalla ma hay banga gor burkam hawde Almudagal kono hande ni en jiwndiri kono hande en jaggundir ko halaga woni Almudagal wadi Almudagal teddu dum wadi Almudagal welde wonno dum fof kadi ko ko needi ni tan addu dum tigiri wallahi haali gongo Almudagal ko dum do en jiya ko buri hawnade Almudagal a meda yindirde neddo hay saha goto hande odo en beedo jodi do hay goto meedan yindirde goddo hay goto meedan o andudirde goddo ko hande do joni joni e 11h he jiwndirden kadi ko hen kadi gandudirden kono kala jiido en eden joddido e pala e jonne ndedo walla en yebanto bangi ayaw habir sikkata beedo ko be andudirde walla meeden yindirde ko adi hande kono Allah seedi ko hande mi meedi yindirde kadi ko hande kadi gandum inde mabbe hay so be gandumo inde min kam dum kam min kam mi humpiraki wamma ta banga min ko hande gandumi ko hande kadi nanmi kadi inde mabbe ko hande kadi mi kadi joddade mabbe dum no wadde ko Almudagal taw nuko heboto joomu ganda hore ma meeda yindirde meeda nanodirde cioccindire e waktu goto e hojom goto ngowondire hen gandundire hen mbayno ganduda jiide be yumme baba wonko woni hakkunde Almudagal e wonani hakkunde jiide be yumme baba sabu ko Almudo han jiita pamaro e duubi o huccindire e mawdo duubi makko o wona e toonje dum taw hay huunde wonta so wona jam wamma so tawi ko neddo mo ganduda jiidaado nene baba so tawi suka so oppani haaldi e mawnu mo jiiri ma baba tan woni kongudi wiyete suka ko bonde needi wiyete ko wonde ko ala needi wala nene kon Almudagal denno gedde Allah ene dandibe on no bangi konon e sikkala ko yida yawtata ko ni heewi gasara dum no cer seydu ko gadda non bandiraabe kolliro mbaw ko modon bandiraabe ketti on Muhammadu ka gidam ka boggi berndam mo yin ma mala mo agn ma soti wem jere soti wem jere jimen jeisen keben kala dokke Ahmadu ngamen dunjan de jaren burdo windere min de mi jarat annabi jomi hefte yelo dada danda jango ko konkotan ya rasulallah min de mi jarat annabi jomi hefte yelo dada danda jango ko konkotan ya rasulallah gida am fadam tefana aminenam e baba am nawara mi aljannaji do ya rasulallah ya rasulallah jarore ma ewni mi feddam ema nabi ene heewi gillam gillam tewam galam ciijam e bandam gitam wo am ha humni terdam ko yidde annabi foli berdam wasde yidde mo yomni bandam wallahi sinno de wontino sago am wirnota ko mi faagudi ya sahibal waqti ya mansuru ya wazaro wallahi ya shaykhana ya wali allah ya umaru ya dal atal yumni ya sadul anami wa ya نور الزمان وسيف الله يا قمر شيخ عمر فوتي تعال شيخ رشيد تقي عالم وريء وليس بالدهر مثل شيخنا عمر بك وسيلة للمولى وقد زهر محائل الخوف والأهوال والغرر شيخ عمر فوتي تعال هذه يديتنا مدد إليك فخذ وجذب إليك تريدا لا له مرد لا له مرد هل البدر علينا من سنيات الوداع هيا أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين جيت سارت المدينة مرحبا يا خير أسل هيا أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين جيت سارت المدينة مرحبا يا خير رسول هيا أرسلك مولى الموالي
rahmatul alamin jitasar madina jitasar madina jitasar hayatul madina jitasar madina jitasar hayatul madina jitasar madina marhaban ya khairada ibaya arsalaka malal mawali rahmatul alamin الله فضلا سره لا يسدى إذا أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين قد هبانا الله فضلا سره لا يسدى إذا أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين يا ربي عليه مدى لله دا أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين وأتانا منك حيث غل في كل البقاع أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين وأتانا منك حيث غل في كل البقاع أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين وأتانا منك حيث غل في كل البقاع أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين فادخلوها بسلام آمين أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين بسلام آمين بسلام آمين بسلام آمين بسلام آمين أنت سمسك كوغا أنت نور فوق نور أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين يا محمد أنت مفتاح أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين يا محمد أنت مفتاح أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين أيوه مادا Muhammad Mada Muhammad Mada Dawanata Mada Rubawi Mada Nanyebe Mada Bagi Mada Rani Nundal Mada Ran Kosam Tere Mada Rani Nundal Mada Ran Kosam Tere Mada Gosuti Mada Lambenguni Mada Darangadufni Mada Lani Halmere Mada Nedo Hotawa Mada Nani Zaldal Mada Mau Eseng Seng Mada Dina Devtere Mada Allah Khali Mada Allah Khali Mada Allah Khali Mada Wajandami Mada Kimon Mada Am Emojere Mada Wuri Chalal Mada Ya Jimbedewani Mada Balda Madaya Mada Timi Sautere Mada Goga Mada Nuno Dame Mada Ndenati Mada Gazila Bicharchar Mada Layidifo Mada Layidifo Mada Layidifo Mada Layidifo Mada
hobbi ene weli fo baani ene weli jamma allah ino laadamum ko bagadel maada layidi fo maada do aredi maada ko tagadel maada ma ko ndayadel maada e gonga maada sorinde maada ne anda maada men sorinde maada sorinde maada lenang maada fobbe ene weli fobbaani ene weli fobbe ene weli fobbaani ene ra ol mo jeyay no la do nawira no la do jeyira no la do nawira muhammadur rasulullah ala muhammadur rasulullah muhammadur rasulullah ya tamannay rasulullah minna te julay rasulullah ko be julay rasulullah se julay rasulullah be julay rasulullah be julay rasulullah be julay rasulullah Nejolai Rasulullah Nejolai Rasulullah Nejolai Rasulullah Rabbi Julai Rasulullah Galle Julai Rasulullah Nejolai Rasulullah Lele Julai Rasulullah Sayyidi Ba Rasulullah Nabi Julai Rasulullah Nejolai Rasulullah Galle Julai Rasulullah Le Julai Rasulullah Fote njulay rasulullah fote njulay rasulullah tal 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 njulay rasulullah sidi ba rasulullah ko njulay rasulullah be njulay rasulullah de njulay rasulullah be jari koy mayoma Ben yari koy mayoma zimi yari koy mayoma zimi yari koy mayoma zimi yari koy mayoma ne yari koy mayoma bay ne yari koy mayoma tal ne yari koy mayoma tal ne yari koy mayoma le yari koy mayoma le yari koy mayoma ko ben yari koy mayoma ne yari koy mayoma Benjari koy mayoma Benjari koy mayoma na benjari koy mayoma chamne yari koy mayoma chamne yari koy mayoma sayari koy mayoma benjari koy mayoma benjari koy mayoma benjari koy mayoma na benjari koy mayoma benjari koy mayoma ne yari koy mayoma lisi ne yari koy mayoma la koy mayoma ne yari koy mayoma tal ne yari koy mayoma tal ne yari koy mayoma benjari koy mayoma na benjari koy mayoma na benjari koy mayoma le yari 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 koy mayoma dawamul marhanu badasimin tanal alladhi tabghi min alfathi wal yusri fi fastaghil ya abdu ما دمت قادرا فمدح رسول الله من اعظم الزهر به نال ما نال الرجال مراتبا من الملك الألام جلد عن الحشر ومدح رسول الله احمد ودتي محبته في القلب كالنقص في الشهر ايام البالخيرات يا سيد الورى صلى الله عليه وسلم نقوم اليك والقيام فرد وترك الفرد انا يستقين ايمكن من له عقل رجيح فمعرفه يراك ولا يقوم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ليلة المولد الذي كان للدين من سرور بيومه وازدهار
المديني مولنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد كاجران كابو كبرندم موين ما مالي موين ما سوتي ومجري ولي جلتنا دو يما يلام غنغو تلواتا يا رسول الله اندي يمنني جم كعل جم قرسي فلما دنونا من سن البر والجلاء لنو ستر عتا زال امي الوجما بيا جل بمديني مولين يا رسول الله رسول حميد حامد ومحمد نبي سماء فوق السماء كين زأميا ودغات العثمان يظل بظلي يمن بلا من وينزل معازيا والمتامجر وفهرا وشوددر والمتجى يوما يزيب نوازيا وأول من لبى يا رسول الله وأول من لبى ألست بربكم هو الروح والرحمن كان ما بيا وكان نبيا بنبوة عالما وآدم بين الماء والتين ذاويا وكان نبيا با نبوتي عالما وآدم بين الماء وطين ذأبيا وكان نبيا بنبوتي عالما وآدم بين الماء وطين زاويا من تيدري وانما برم وني قولما كلاهون دنغم ما وديرا يا رسول الله من منتمين جاتي جاري ما جرفما من هكتي هوتي دنغم يا رسول الله يدم اما يتيما در فتانو ام هاي هنرم بوجي جمم يا رسول الله من تيدري وان ما بيرم وني قولما كلاهون دنغم ما وديرا يا رسول الله يدم اما يتيما در فتانو ام هاي هنرم بوجي جمم ورسيو كدام فدام تفنا من نم بابا ام نورامي الجنة جدو ورسيو ولي جلتنا رو اما يولام ونغتون واتا اندي يم داني جم كيلا جم ورسيو شبانا دوكي ci eke ci lab keeran gam o yilna e kala wir ngallo dale gurasi binde mi ja rat annabi jomi heptelo dada danda jang goko konkotan gurasi ilahiya ilahi taubatan qabla sidi ajmalina ilahiya ilahiya ilahi hana ilahi taubatan qabla manuni muhammaduka kidamka bogibarndam walai wayin mamala muajma sidi ajmalina ilahi ya ilaya ilahi ilahi tabatal qabala al manani
جمن جيسن كبن كالادو كأحمد والله كمن دنجن نجارن سيجر أجي مالك نارا إلهي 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 توبة قبل المنون ونمون مويدي أوبر دكور سودو لم تولي والله جدا دوتمو بكور سودو سيجر أجي مالك نارا إلهي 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 توبة قبل المنون ودنير قفوق البراق إلى سماء ولي ودان له الملائك سيد الأجمال جنار إلهي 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 توبة قبل المنون وفي الإسراء قالوا غير خزينة جرى المولى فقد تبا سيد الأجمال جنار إلهي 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 توبة قبل المنون علينا الحمد حمد حمدا رئينا ولي شفاءنا المقفى سيد الأجمال جنار إلهي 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 توبة قبل المنون ودني متيمة نبهرك من القدور الموضع فصافل سلسل البهر سيد الحاج مالك نانا إلهي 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 توبة قبل المنون ودني متيمة نبهرك من قدور نبي نبهرك من قدور سلسل البحر الأمين نبي آخري أبيخين صفي الله إذا خلق بيان هو الإرنين إرنين برايا صبيه الواد إذا خلق بيان ليوم ذو اسمي منون نن خير ذو أجب المنون ومفتاح ومصباح المنير مفتاح ومصباح المنير مفتاح ومصباح المنير مفتاح ومصباح المنير جواد المصطفى أين العيون مناجى المرتدى الهادي بشير وليس على المغيب بزنين وأين الخلق أين قرنحانا يبهت من أتاه من العيون به أين العنلنا ليس أين يماثل به نيل العيون وإذلال بخير في هجين فإرهاس له كل العيون أجرم الأسيئة خستنرنا وأين قد زر كل العيون أجابا لذي نور منير عجبا لذي نور منير الله فيا عجبا لذي نور منير قبل الولادة معجزات النبي قبل الولادة معجزات النبي ترى أمه دون العون نقي في ولادتي أجاب يؤي كل ذي عقل البيون نبي ومكهولا ومشرورا نذيبا في يوم الولادة أجاب يسبح ربه تسبيح أبدي رزن كسال مستكين النبي وبيت الله فيها زندراب على الله من شام المكين نبي البيت بالأركان حتى نبي يكبر ساجدا مثل الفدين نبي رهبان أنجانا مبين
دون تتابع أتت الحواتف للحسين نبي بها هل الكواكب مزرقات دون كما هل الملائك للفدين نبي من ثم شهر ثم يوم من ثم سهر ثم يوم من ثم سهر ثم يوم في خدا قرن القرآن نبي في سرور دون آيات العيون وسنا في حسين أمل في اليوم البعد نون نبي أمل في اليوم البعد نون نبي ولده به سراف وحيرا ولده به سراف وحيرا ولد نبي صلى الله تعالى نبي ولد نبي صلى الله تعالى نبي ولد نبي صلى الله تعالى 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 سجدت الأشجار لأجله وهادت الأنهار سكى إليه جمل مولاه من فتن منه لما يلقاه وشهد الدب له رسالة والذبي والذيب بلا مجادلة وقبل الرأس النبي ساتو كما به قد أنبى الروات كجيو تتقو الله تسكو دا ميتو دا هل دي بوت دا ما توقو الله فوت ما ورن ما فندي تتر ما جيو تتقو الله تسكو دا ميتو دا هل دي بوت دا ma taw ko allah fuduma wurnuma fondi terrema rokuma nan enannuma rokuma jile yinuma rokuma koyde yanuma rokuma jude jaktuma jew goto geno bajjo gongdina so goddo aji ma piltina nulabe nulanobe gongdina hormo mawbe me teddina nulabe nulanobe gongdina hormo mawbe be teddina bidari yurmo nenema lebije nayna rondima bidari yurmo nenema lebije nayna rondima konko tambe chukaguma bujima ha e jodima hejito jamma purndema chumchi mum le patarima sawi gidawamuma sa ngi wertelnuma yow yumo de hore ma musi safruma de bannuma tunu kuftuma ganyo kala hunde metuma koyo wasagu nyunyi fitema koyo kala hunde metuma ganyo sabu nyunyu fidema nyunyu fidema yow baba ena radda ngurama ndar ladde ena nelda chomtima ena topiti jobdi jangema nelduma nelda cherroma nde mawnuda biddo ngajida pitida becce bakkida so nene hali no lundoda so baba waji manjam foda dofto jinna be dofte da de lundi da ne jangolunde da ka day do nuska do nangeda bedde day jinne goppeda de jaltuda wayno nene ma jabbo wol gol ne hajiya kala ko bino mi jafode kala ko bino mi jarlode kala ko bino mi jafode kala ko bino mi jarlode kala ko bi don ko ma wade kalande o nyimi gol kade je ko kambe ngoni lasli fobre ma fotina welma ne mettuma mettuma o mabbe yo lesu sautuma tinno hoto dawbe jawdima jawdima o mabbe yo lesu sautuma
ti no hoto dawbe jawdi ma yewto tago alla teskoda ni coda holde podeda yewto tago alla teskoda ni coda holde podeda za ko alla fotoma urunu ma fondi terde ma ko alla ulma ulma fondi terde ma Rukuma nande nanduma Rukuma jileinuma Rukuma koide yanuma Rukuma jude jaktuma Koto geno bajongongdina Koto aji mapiltina Koto geno bajongongdina Koto aji mapiltina Denula no bengongdina Horomareu no bengongdina dina gonga benula no ngungina hormo baubete dina gonga bito ari yurumanene ma le bije naineroni ma bito ari yurumanene ma le bije naineroni ma bito ari yurumanene ma le bije naineroni ma kanko tambe chuka kuma buji ma e judi ma gonga kotambe chuka kuma bojima ajodima hijito jama purnema chumchimu lepatare ma gonga sawoyi gidawa mboma sangungi vertelel no ma gonga sawoyi gidawa mboma sangungi vertelel no ma gonga horema musi sawroma banduma tunwe poftuma gonga kala hunde metuma ganyo wasabu nyunyu fitema gonga yo kala hunde metuma yo wasabu nyunyu fitema baba ena radde ngorema nerlade inanul de kultuma gonga topiti njobu di jangema nulde manel de cherno ma gonga topiti njobu di jangema nulde manel de cherno ma gonga bido ngaji da piti da becce makida gonga nene halilun da so baba waji manjam foda gonga dofto jinna be dofto da lundi da be lunda da gonga dai do nuska do nena mette dai jinde goppe da gonga jaltu da wayno nene ma jappo wol gol ne halina gonga la ko bi no mi ngamane ala ngamane mi jalwa de gonga la ko mi dol ko ma waje kalande o nyi mi gol kade wallahi kambe ngoni lasli rode ma tina wel ma ne wel de ma wallahi ma pe yo lesu sautu ma tino hoto daw be jawde ma gonga ma pe yo lesu sautu ma tino hoto daw be jawde ma gonga bito ari yuru manene ma lebbi je nay ne roni ma bito ari yuru manene ma lebbi je Utuni Nabi Muhammaduna Sallallahu alayhi wa sallam Egida mel Seykhou Tidiane Seykhou Tidiane Fellay si mo hol ko dere wi Utuni Nabi Muhammaduna Egida mel Seykhou Tidiane Nalado Allah sallallahu alayhi wa sallam Sallallahu alayhi wa sallam jom khalgu hulgu ko lado muhammadul amin mu ustani ustani jom jikuma jom asko ko kare sire jo ambani ambani nalado allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam jom jikuma jom asko kare sire jo ambani Belai wi ko jomji kuno jom asko karai sire jo ambani ko hamdalle rabbe zelase karamo to ne lasdani o to ni nabi
محمدنا اكيد مال سيختي جار كو حمد لرب ذل ارس كو كلامات للسداني توني نبي محمدنا اكيد مال سيختي جار كو حمد لرب ذل ارس كو كلامات للسداني جبنا دما كولا ان لا يا ماما كلورا ko hamdal li rabizil arsi ko kalamatu li lasdan Allah jibina to makakolado onala ya mama kalurani ko hamdal li rabizil arsi ko kalamatu li lasdan Allah jibina to makakolado onala ya mama kalurani ko hamdal li rabizil arsi ko kalamatu li lasdan Kokot to Medina Jabado Jabi Moyit Berahmani Ko Hamdal li Rabbizil Arsi Ko Kalamato Nil Asdami Kokot to Medina Jabado Jabi Moyit Berahmani Ko Hamdal li Rabbizil Arsi Kalamato Nil Asdami Allah Nyallo Way Walde Tampani Sileme Jegawe Wofa alaiko hamdan li rabbizil arsi kalamato ni lasdan yallo way walde tampani sileme jegawe wofani ko hamdan li rabbizil arsi kalamato ni lasdan alla kuro kafsina je kametirde enderluge walde faya alaiko ko hamdan li rabbizil arsi kalamato ni lasdan جم خلق خلق كولادو محمد الأمين أستاني كحمد لرب ذي الأرسي ككلماتو لسداني كجم خلق خلق كولادو محمد الأمين أستاني كحمد لرب ذي الأرسي ككلماتو لسداني جم خلق خلق كولادو محمد الأمين أستاني كحمد لرب ذل ارسي كلاماتو نلسدان نبي كتاري نبي كتانا ابن ادم هلاني كتاري نبي كتاري نبي كتانا ابن ادم كتاري نبي كتاري نبي كتانا ابن ادم كتاري نبي كتاري نبي كتانا ابن ادم نبي كتاري نبي كتانا ibnu adnani kotare nabi utare nabi otana ibnu adnani kotare nabi utare nabi kotanu ibnu adnani kotare nabi kotare nabi kotano ibnu adnani jom chikku mo jom asko karai sirejo ambani jom chikku mo jom asko karai sirejo ambani Jom jikku mojo jom asko Karei sirejo ambani Ko jom jikku mojo jom asko Ko karei sirejo ambani Ko jom jikku mojo jom asko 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 Ko jikku mojo jom asko Ko jikku mojo jom asko Ko jikku mojo jom asko Mujiku mojo jama asko Jikunya bajama asko sare e kotare nabi re nabi kotare nabi yo re nabi natare nabi yo re nabi kotare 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 nabi yo
nabi kodalele kotare kodalele kotare nabi kodalele kotare nabi re nabi kotare yukuma re nabi kotare nabi re nabi natare nabi re rajane tare nabi mari jalo kotare nabi re nabi kotare nabi tama ali bi kotare nabi re nabi kotare nabi natare nabi kotare nabi tama ali ja kotare nabi natare mari ja kotare nabi re nabi kotare nabi sini jas kotare nabi sini sis kotare nabi shabu mara jas kotare nabi shabu mara jas kotare nabi natare re nabi kotare nabi masa samna natare nabi utare nabi kotanum ibnu adana ajlani nalado allah sallahu alayhi wa sallam yidda annabi foli berdam wa sayidde mo yomni bandam wallahi sino dey wanti no sago am wirnota ko mi faabo dine gilli saudadu ko tata kam kecce mokko ne pun tata kam wallahi yiddengel do naftata kam min jinmi ko to dine ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde fulɓe international hay yeeɓiyankoɓe a yaw habirde fulɓe on calminama on juurama lawol gongol kono kadi on beltanam no fewi no fewi e dewinugol moɗon yewtere meɗen nehdi e gandal taw hande eɗen bismi ɗo ganduɗa hoore ma ko fedde men fedde hizbullahi taw ko ene jeeya e mabɓe ganduɗa hoore ma ceerno Abouba e wondude ceerno Seydou Diop e wondude mo ganduɗa hoore ma musidɗo meɗen koɗo men garɗo joni en cuwa hebde inde makko taw inchallahu ma en dokkumo joni konngol o salmodire e bandiraɓeɓe haade meɗen jokkude golle inchallahu tabaraka wa taala kono kadi ceerno Alassane Diallo kadi en tawtata nder dingaral he ɗum noon ceerno bisimil ma ƴeftu micro salmodira e bandiraɓe assalamu aleykum bandiraɓe waaleykum salam wa rahmatullah calmi ankofo innumo yettoyum min beltidi amin belti garagal dogal emin calmina tawe naaɓe foof Sénégal foof amin calmina eyyi min mbiten ko Yarbas Yarbas ceer Yarbas Allah jarama a jarama min gandano holto mogguiniɗa e laaɓi ha tardiɗa ni kono min beltanma no fewi no fewi sangane garɗa tawruɗa kadi ɓiɓe nenirama addirhiɓema e nder galle ɓe min mbima ha joni kadi bisimil ma kono wona noon bismago wondata ɓuuraɗo ala aade ne yaari kala saaha e kala adiɓe nokku ɓe mbiya ɓeɓe gadiɓe bisimilla moɗon noon ɗo nokku kono firtani bismago bismi ɓen ɗon ɓe wonde ene firta wonde kamɓe ɓurɗumen e nokku moɓe bismi bo ala sikki ala wiya ko galle fulɓe ɗum noon enen kala bismili meɗen e nokku hay woɓɓe kaɓe ganduɗa ko hettiɓe oɗo saaha ɓe ganduɗa ene jiiɗi arde jokkade yewtere ndeɗo eɗen udditiɓe damal e kala saaha e kala waktu yewtere nde ko almudago fof jeeyi ɗum yewtere nde ko julɓe kala jeeyi ɗum kono kadi yewtere nde ko awluɓe nelaɗo sallallah alih w sallam kala jeeyi ɗum e kala mabɓe mo ganduɗa cohluɗo arde ɗo jooɗo ɗo ganda yettina rendo ngo ko Allah resdi ɗum e banggue daade mum ko Allah resdi ɗum e banggue gandal muɗum ɗum damal meeɗa uddanede hay goto mabɓe hay saaha ɗum noon ko bisimilla mabɓe ko suuɗi o ko feeñi yewtere ko yewtere mabɓe kono noon haade nden en calmin juuɗo mo ganduɗa ko ceerno Abdou Bamon ɗono Maroc ko noonne kadi kaw Souleymane Ly o mon tontolo Avre so mbiyen hajunda pulle gaynako ceerno Aliou Kane on calminama juurama Mamadou Samba Ba tonto Bruxelles ko noonne kadi calmin juurɗen gawle annabi sallallahu alih w sallam ɗono Bruxelles hono ceerno Idrissa Ba min mbi jaam e kisal e wonema sen gattitaga e Fouta calmin juuɗo mo ganduɗa ko mawɗo Gambi Sarr ko noonne kadi Djiby Dioro Daw ko noonne kadi calminten e juuɗo mo ganduɗa hoorema ko ceerno Djiby Diop mo Souray ko noonne kadi Mamadou Samba Date omo tawe ɗo e Dakar lamorgo Sénégal en calmini e juurimamu dendangal kanko e kala ko taarimu en calmin juurmo ganduɗa ko mawɗo Alhassane Waddou ko noonne kadi Abdourahmani Ba Gababi ko noonne Mahamadou Gadio mon toon tawe ɗon ɗo jofan soru kum en calmin juurmo ceerno Ba ha ɗon ɗo cilon dago wendi koylole namadi en calmin juurimo ganduɗa ko Ahmad Tidiani Ba mala mbiyen Amadou Issa Ba e wondude aleji dema ɓe tawe toto horkojere e mbiɓe jaam e kisal Allah yo waɗe wone dendamo taariɓe kono e gartat ɗo calminen juurɗo mo ganduɗa ko ceerno men ceerno Ousmane Ly e mbi jaam e kisal yo wonema jaam e kisal yo wonema wona ha toon to Dungari Diaw ɗum noon ha jonda hoore ma en jokki e yewtere meɗen nehedi e gandal ene gon e yadude kala saaha meɗen ndi ene wawi yimɓe garta e almuɓemen ɓe woda koɓe beltini bandiraɓe haysinno ko jimol gotol yimɓe puɗɗo e ruttade mabɓe boolɓe inchallahu taala gam jokkodirde mabɓe ƴewen kamɓe no hol ɓeyditare nde ɓe jogui e banggue yewtere nde ɗum noon ceerno Seydou hol poɗɗo e moɗon jokkude haysinno ko yimere wotere yimɓe mbawa uddude ɓoggol ngol joni joni so Allah jaaɓi ceerno Abouba bisimil
ميتي الله رحماني نوديك ميمتي ستي جاني ميتي الله رحماني نوديك ميمتي جاني الله رحماني نوديك ميمتي جاني واني ميتي الله رحماني نوديك ميمتي جاني برد سقلاني هو القراسي أدناني ووالله بيتي الله رحماني نوديك ميمتي جاني كوكر دي يمرتي جاني نسانغارا دون سقلاني بيتي الله رحماني نوديك ميمتي جاني سجل لامي سيخوتي جاني سنقوم بودي ما جنبين جاني بيتي الله رحماني نواني كمي يمبتي جاني لبي دوما ما ينمساني سوكان دوما ناتني راني بيتي الله رحماني نواني كمي يمبتي جاني مويد او سيخوتي جاني اوانا رابي اوانا داني بيتي الله رحماني نوادي كمي يمتي جاني مويد او چرنو عبد البا اوانا رابي اوانا داني بيتي الله رحماني نوادي كمي يمتي جاني مويد او كدليل با اوانا رابي اوانا داني بيتي الله رحماني نوادي كمي يمتي جاني سننغود ويردوتي جاني تين اماي داد اليماني بيتي الله رحماني نوادي كمي يمتي جاني سننغود ويردوتي جاني تين اماي داد اليماني بيتي الله رحماني نوادي كمي يمتي جاني سننغود ويردوتي جاني My daddy Elimani Biyeti Allah Rahmani Nawadi kame yimbeti jani Eje didi oreni Qur'ana Kohede gande tampani Biyeti Allah Rahmani Nawadi kame yimbeti jani Eje didi oreni Qur'ana Kohede gande tampani Biyeti Allah Rahmani Nawadi kame yimbeti jani Mijole برد سقلاني أبي بكر أوزماني ستجان بيتي الله رحماني نوادي كمي يمتي جاني ستجان عمر فوتي أسقاني ممنتي الله منناني ستجان بيتي
تي الله رحماني دوادي كمي يمبتي جاني أخولة اللام بملكاني عيجة تجنغ نيراني ستي جاني إرقلة اللام الله رحماني دوادي كمي يمبتي جاني ستي جان أخولة اللام بملكاني عيجة تجنغ نيراني ستي جان إرقلة اللام بملكاني بأيجة تجنغ نيراني ستي جان إخولة اللام بملكاني نام دي ملكاتي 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 نعم ده ملكا ربي خلتا نعم ده ملكا يملين خلتا نعم ده ملكا قربان خلتا نعم ده ملكا قربان خلتا نعم ده ملكا مان خلتا نعم ده ملكا مان خلتا نعم ده ملكا قربان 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 خلتا نعم ده ملكا كورنيس ناب كولتا نعم ده ملكا مرسي سام نخولتا نعم ده ملكا مرسي سام ناب كولتا نعم ده ملكا مرسي سام ناب كولتا نعم ده ملكا شوتي جان بنجري كوي ما يما شوتي جان بنجري كوي ما يما شوتي جان بنجري كوي ما يما شلا امان ني ياري كوي ما يما امان ني ياري كوي ما يما شلا حمد ربي ياري كوي ما يما شلا حمد ربي ياري كوي ما يما شلا حمد ربي ياري كوي ما يما شنا عبد الله لا يركوي ما يما حزب الله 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 يركوي ما يما فوتانكو بنجيركوي ما يما فوتانكو بنجيركوي ما يما شيخ عمر نيسنا يركوي ما يما شيخ عمر نيسنا يركوي ما يما شيخ عمر نيسنا يركوي ما يما ايلي ميكو النبي صافي ميكو النبي ايلي ميكو النبي صافي ميكو النبي ويلي ميكو النبي صافي ميكو النبي ويلي ميكو النبي صافي ميكو النبي صافي ميكو النبي ويلي ميكو النبي صافي ميكو النبي ويلي ميكو النبي ويلي ميكو النبي صافي ميكو النبي ويلي ميكو النبي صافي ميكو النبي صافي ميكو النبي ويلي ميكو النبي صافي ميكو النبي ويلي ميكو النبي صافي ميكو النبي ويلي ميكو النبي ويلي ميكو النبي صافي ميكو النبي ويلي ميكو النبي صافي ميكو النبي ويلي ميكو النبي صافي ميكو أبوت إلى الدنيا وذل بلا يسبو يا رسول الله سبوت إلى الدنيا وذل بلا يسبو يا رسول الله الله عليه وسلم وحرك من عسل مهبادن الغرب يا رسول الله وضراء وضارق لا يقير بك الغرب سيدنا محمد كان كوني بيسرب نور بالنبوة لا يسبو يا رسول الله تصرك في إدراك طرف وقلب يا رسول الله وني برناد ويندره ما ينجوك ما ينجوك يوتر إن شاء الله تبارك وتعالى سيكالا مصيبه تدبي هاجوني ادن كيتو حاليد فول انترناسيونال كونون كدي حاليد نغاتمار اف ام كونون هاتونتو فيت اف ام كونون كدي هاتونتو سالد فوت اف ام كو راديو فينال الكام نور السهل نكو دول مالي اون تشلمينا مون جوراما كونون كدي ابليكاسيون راديو فول انترناسيونال كونون هاتونتو تونيل راديو اون تشلمينا مون جوراما اونن كالا واتي بتنا حكيلاجي تونيل راديو ادن تسكوتون مو غاندا كو شريف مولا با غوركو مدينه غوناس ام هترو انتونتو حاليد من فول بي ام بي مو جامي كيسال يا ونم كادو كوت ديفوار en cen min jurima dendangal musibe ganduda be cionno den tono bangue batikeji mumen to bangue tuni radio hollide weltare mabbe bangue radio fulbe international kambe kala en cen minibe en jurima mabbe alda e limtugol sonande wadar faltugol non jale kisal yo woni mon woni dendangal juldo ngam sallallahu alaihi wasallam kono noni en gartade kadi ganden kadi dutte kadi teddugal o mo ganduda ko sohno mubas
mo ganda jeedo sababu ha dum do waawi hebede ha beedo baawi arde do e halide fulbe jodaddo en beltina rendugo dum ne jettimo en jarnimo en nyaago jomiraa subhanahu wa ta'ala nde heddata balde mo ko ha yeso insha Allah tabaaraku wa ta'ala e wondude cellal duumingal bi jahi sallallahu alaihi wasallam dum na musibe teddube e modon jiddo jokkari yawtarni fof damal udditama 88 628 0565 malatay ko bangi sky mbada radio tele fulbe insha Allah sata yawadi ma waaw jokkade yawtande 88 628 0565 bangi sky mbada radio tele fulbe mbawa jokkade yawtande insha Allah tabaaraku ta'ala dum na musibe teddube bismillah mon yawtare modon dum non cierno seydou job holko jidda be didde walla be podda salminde hada musibe nadde der yawtare meden ay tabarakallah no biiru dani ko adi fof kala limdo jumat bala salmina dendangal dal kettodo radio tingiti kala nano radio fof bala salmina dum bala hertina salmina ngonon cierna men cierna abdul lele ba mo ganduda konko woni sababu dairo konko woni kay dulal makko min gonno ha dairo sosi hen ha mantude nelaru sallallahu alaihi wasallam weli amen konko woni sababu tigiri ay samin calmini cierna men min calmina kadi besmu cierna fof fof min goppani hay goto ko mawdo gorko e debbo kambe fof amin calmina be min calmini dendangal daire hizbullah ha tenkte president e dendangal rewbe hen cheikh bayen yaya sien tabe ngoni fof kambe fof amin calmina be gamu noko hen dendangal lele bayen cheikh nouru bayen min paltaki hay goto mi salmina kadi daire mo ganduda on daire kadi mbar dillaton o saha walla amin dillaton minen fof daire mo ganda ko daire cheikh omarou fouti yutal to yembal asegna daire president o ko gedda wad amin talmina maire gedda wad besni mum fof min talmina nene cillo dabo en nene fa demen kambe fof amin talmina be kala limdo jumat maire fa jaw kam fof fa tabarakallahu amin talmina bar salmina nenam non no feewi jeena basar mi salmina babam aliou badara job e fa ndjay mawnam kam fof bar salmina be fa tabarakallahu e koddo legal amen no wiye mamadou kanyum ne hetto tan ko radio fulbe mamadou bar salmina mo ko jeew kosam to legal amen to e fa tabarakallahu dum do wonno calminaali mi salmini dendangal mi musiddam no wiye habibou ba Seydou Diop Allah jaarama jaarama heddi non ko yimiraama mbiida saaro yettonde kam dum naani waawi dum cionje bangi musibe teddube ha joni papfal so tawi on kebenima baye oppide boggol gol wonande kala yibbe jokkade e bangi yawtande no waawade 88 628 0565 on sama waaw jokkade yawtande ngadda kadi miijo ma e beyitaari ma insha Allah tabaaraku ta'ala kono do e den en calmina den juurde no mo ganduda hoore ma ko musidi meden cheikh aliou khalid mo tay dum do wuro meden wendin ko non kadi cheikh suleiman nias cheikh ibn onon kala mbiyam jame kisal yo woni mon woni dendango tari on bi jahi sallallahu alaihi wasallam ko non kadi cheikh amati jani kan o mo tay don do hajun dado mbolo biran kon non kadi jogidi yawtare mu don dan ka fm en calmini en juri mamu e kala sa e kala waktu e de batte mabbe hakkilaji no feewi no feewi en nyaagama jam allah kisal de wonata mabbe ko non kadi cheikh amon muhtar si o mo tay don do pete ganda o jogidi don yawtare deen l'islam yankore arore kala alhamis en bi mo jame kisal yo woni makko eden gandi di raddumun naji o meedin rawdo radio tele fulbe en beltinoma nyene mudum no feewi no feewi kono kadan ngo kala weltenuma mum kanko cerno amadou muhtar si e mbi ngurna mako yo jut wondude cellal bi jahi sallallahu alaihi wasallam musibe teddube haaji njoki hettaade yawtare meden wita ne hedia gandal e yadude musibe mon cheikh ma nias kono kadi taw kadi eden bismido hande ko ganduda ko fedde meden wi hizbullah e be ngumiri tonto bangay charoy e bibi jame kisal yo woni ma woni dendan o taribe e cerno yarbas bismillah an hol kongo ngo jogida ngam huccitin meden ngo e ko weltata ngay Allah be radio Allahu dum yas amin ya rabbi Allahu dum yas no fe amin resal min walde gal min fof taade nan ummu basam tam fof no ram sir basam rasin bas amna sir kadi bayam kam fof min chaana amin chaana gar chaana min chaana abdul karim ba am chaana bes mako fof amin nyaagi Allah gadi jide gal gatten ko ke ndaram be tigi Allah jaarama on jaarama pa faal jawdon dum do mono so tawi ala dum do seda
96 20 05 65 jawdan telephone no feewi feewi e cheikh abouba bismillah no hol kongudi fotabe di den cheikh omar nias salatun fatabarakallahu yettude allah gadi fatabarakallahu ñaganare allah subhanahu wa taala radio e telefo yi allah nawdum yeso bi jay nabil musalla sallallahu alaihi wasallam tinir de wonno minen dum do kon min parlo dum no feewi min biya hande to para min biya min pay ko radio fulbe tabarakallah dum kala biyo bima am fof ara foti weltade hen tabarakallah ila samina non neram tabarakallah de wonno min babam yawi sankari yawon ngon gardo musulbu bismillah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah sayyid kan chairman chair cheikh omar yo barki indama de ruf e windere de fof amin en kalejul be sayyid kan on chalmina mon on juurama kadi hadar o kadi salmina mo juurama weltanama weetanama ma sallam chalmita min juurima kadi wiyama kadi kadi wiyama kadi alhamdulillah kadi wiyama neede gandal hadar o sayyid hadar o kadi woni neede woni gandal ma sallam alhamdulillah kadi tedde mabɓe nde kadi noɓe mbiri ɗum ni musidɗo kallo hol ko ɓuri ɗum welde almudagal wona duuɓi ɗi wona gandal ngal o haali ko woni almudagal almudagal hande meɗɗon yidirde yoga e moon walla hande ngandudirɗon kono ɗo ha abada gonta surtout kadi wonno ruhuɗɗi ko gowdiri guila e asal almudu kala ñandi almudu tarde ko almudu o wona joom bindi o wona ceernajo o wi almudu ko almudu tan ɗum hay halifa men ɓe kala hemo mbiɗa wiyama kañum ko almudu yo allah hokku jangoɓeɓe wonde almudu amin ya rabbi amin yo allah dandu yimɓe wonde saw sa woni ceerno tan abbere mawnikinare naate ɓerde maɗa sabu debbo goto meeɗi tawde nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ene jooɗe e batu e nder madina yimɓe fof no taari nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam kanko debbo o ummori bange funnago mo ara yimɓe ɓe no daarama ha o daare hakkude batu he o wi nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ka nelaɗo allah ha komi nelaɗo dow gonka allah nelimi o wi nelaɗo allah ummo argay ya hanko foti nelaɗo allah nelaɗo allah ummi e nder batu he faye makko kanko o rumti batu ngu o faati bange funnage madina nelaɗo allah rewe makko haɓe jalti wuro ngo o wi nelaɗo allah aɗan ko madirmini nelaɗo allah wi i allah de no andi kadi andini kam ɗum o wi nelaɗo allah mi tawi ama woni kinaki nelaɗo allah mi tawi kadi ka nelaɗo rabbal alamina ka nelaɗo windere nde beele hannde won taw debbo no suusi tawde ceerno jooɗi wiya ceerno argay saha noon ceerno debbo rumto faya funnaani wuro ceerno woppa batu rewa debbo nande piile mbarat ɗum kadi wona debbo meh ko eɗen nganndi fof wonno nelaaɗo allah funcanaaɗo kadi wama yanɗu anil hawa in huwa illa waahi yuha kono ɗum teddude e welde ko walla saw ko yuɓɗi ka rabbo ko tarda tigi wadduha wallayli sa sajama wadda aka rabbuka ma gala ay so yimɓeɓe gaccima woto allah enela ɗum gacci an masallah kono noon jonde mon nde yowɗi woni niide gandal woni almudagal alhamdulillah masallah yo allah no rendin dennagal ɓerɗe almuɓe waɗi ɗum ɓerde wotere amin ya rabbi amin no allah hokkuno joyoɓe ni nelaɗo e sahabaɓe mum joyoɓe muqarrabina enɓe ɓe goni neɗɗo goto ɓe goni joyo kono ɓe gonti neɗɗo goto fof ɗum nelaɗo allah wontiɓe kamɓe fof yiɗɗeni fof gummiɗen ke way ko tan fodde glace e ndiyam ni glace firti ko ndiyam kono wattitowata ke ndiyam ndeke noon yo allah junnu hismu maɓɓe o yo allah sellimo sembinaɓe adnaɓe yimɓe ha heewa tawkata ko yimɓe hawruɓe sawaɓe rewɓe sono nelaɗo allah sallallahu alih wa sallam sabu eɓe dewi e pele yimnoɓe nelaɗo allah sabu ko ɓe awruɓe nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam so tawi noon a yimi moƴƴo a yimi diwo ko famɗi fof ma juuri kono juurgal allah e nelaɗo ngal ngal taƴa ha ila yawmiddin
الله مونينون يالله سلينون يالله سمينون يالله هم تهاجوا أرنا إلى آخر هاي هاجوا جلنا بردهم ديو الله هم تين هاجوا آمين يا رب آمين يالله وده جندمون ده بركة وده قله بركة وده جم قله بركة وده لقوه قله بركة آمين يا رب آمين قالوا نكو هلا يا الله دنو قالوا كيدا يا الله هو آمين ببركة يا غياث عن كل كربة يا مجيب عن كل دعوة يا معاذي عن كل شدة ويا رجائنا تنقضي هيلتي فنقلت هيلتي يا رسول الله أدركني آمين بارك اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين يا رب آمين بارك هدر جمعة فاندادو بارك هدر أسرو قلبي الله إله إلا الله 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 نغبري الله فانفرنا درجنا بركة اللهم انفعنا ببركة القرآن وعرف اللهم انفعنا بفضيلة القرآن اللهم اللهم كنج بوب يا الله لو اندر مجن آمين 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 يا ربي آمين ألو iyo ko cheralu kan seyd Allah jarama jarama pulla gayna ko mona ditondo France jatondo dulmaji funebe e mbimo jam e kisal yo woni makko woni dendango tarimo min beltan man fi kadi min bi kadi ndubi da ko yalla jab musul tedde bismillah assalamu alaikum wa alaikum assalam e kumar nyaas bismillah dande so bam timi sedde mo dande no ko jam taa tabi te ma fay taw jam allo Umar Seydou Sow Say Cawlo Diallo Say Cawlo Diallo Ah Umar Seydou Sow de Diallo Say Cawlo Diallo Seydou Sow de Diallo Eh To gayel gamaji de Wallahi Tigi bismillah Bismillah ma kala ko min ko wono haali pulo gayna haali Tigi ma sallah Min nyaabo ko jumraaru baawo do ci sallo tan yo Allah rukumo do de yow tan yaali Amin ya rabbi amin Ya barke Allah yidine la Amin ya rabbi amin. Dawlo ko de wonde dawlo lular buri bi. Mhm. Ora dawlo nulado kamala. Ma sha Allah. Mi yelti mama ka jan se Umar toujours de noddindira ko ne burani ande bi. En wodi ko dum ko gong. Wallahi toujours de noddima ko ne burani ande ndirum de nyaaji jumiraade jom baawde ki salo ka yo Allah yaaw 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 yaar yeew terde yeew. Amin ya rabbi amin. En nyaagaade gadi jom radio o ka yo Allah yo wat ka jeewte baari ni ka gayi do ka te radio. Tigi tigi masallah daba jeewde baadi ni yere baawi wurnu yimbe baawi andi yimbe baawi ittude majjere muyen nana muyen ganda hmm Allah jaarama noone jaarama yo Allah yaarini kala amin yo Allah rukku modu amin ya rabbi amin tadere yo Allah hadal modu amin ya barke kala yidnu la amin ya rabbi amin jaarama jaarama seydi jallo yeltimo non hande minen buru weltinaade no feewi minen buru weltinaade no feewi seydi jallo jaarama ajarama seydi jallo mo ndondo gayel gamaji e mi jame kisana yon hono dendango tarim bi jahi sallallahu alaihi wasallam hajum 88 musida teddel bismillah assalamu alaikum assalamu alaikum mhm allo ah maryam sal seydi sal bismillah ande dalen ni sante huma aha bismillah ande ko daira mi leji daato na te ko daayira mo ni wodi na chalmi dam cher seyd et mi ko chalmi dam maryam sal alo baddar salli no baddan ko mawdum yettaralla wona dum tendi ma sha Allah alhamdulillah cheikhou mar ko badan do ko moji kon hande kadi guri bamtu daane ma min nana wallahi min ti mo le sey min ngudi weltade daayira bismillah ko wertima alo bismillah ni daayira bismillah dan den famdi seeda han aw non ta ham en min nana kon wala seeda famdi seeda gas taw ko ga won wal taw to won bismillah ko wel taa tan yalla weltena ni sal ni on non ko seydi sal seydi sal min nana ko non ni sal ni on ko sababu sel abdullel tingi tingi tabbe seeda ha daayira bismillah ci ci ton to galle makko ni sal ni ngol ko ni weltini mo yalla nawru ni yalla weltani kale jul jaram seydi sal sohna maryam sal Allah jaram jaram don cel min jurden cher tohar cher cheikh sal min bi jame ki sal yawanema musiddo bismillah musiddo teddudo assalamu alaikum wa alaikum salam ayettima bismillah bamta dande sere jafada an badon tante
jam tan alhamdullilah tiral ron tolu kam modu masallah min do na gonna do tan urdi mi kawru mi hande non ti hol musiddo famin mon juraado mon dan mamorto mamorso non ti bismillah non ne wodi seydi so yalla weltena Allah jarama jarama seydi so en calmi jurdon to Mamoudou So Gural gonton to Amérique ko non kadi Mamoudou Amadou Lam mo do don de Bruxelles mbayrende en calmi ni jurdon jarto to lewe jeri e mi jamay kisale yawna wona dendango tarim tidian tafsir cham ko non kadi mo ganda ko Modou Sharif Sey gorko mo galoy musuttedo bismillah allo yes manay tambara jam tan yettu dal masallah Jibbar bismillah Zakaria bar bismillah mo anyam chode amin ya rabbi amin tan bom do nek ya allah dey dugum baral ko ya am la dey amin ya rabbi amin kala ced hor hen wer ko ben dey ni amin amin da jara ni bayna ca ni karen kam ko bel ni amin tigi ten bel ten ma ken dangal bi dangal ten na ko bel ni amin tigi ten jalo ni ma ci jur ma kala yo jam sam min sayyid bari Allah jarama jarama jiwi bari man bi'an Zakaria bari jatonto anyam chode e bi jama kisale jawna wona denda o tarim musiddo teddido bismillah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh bismillah ya umar nya man badda jam tan yettu dal adi kulluma modu masallah wal musiddo man badda o do yoro ko musawa musawa musawan wat bismillah ba musawat abou jallo abou baye seydi jodo na bandal salmu ndere mabbe tian musa badda ar selli seydi jodo badda ar selli yettara allah ma sha allah badda ar alhamdulillah ko mawdum nan ni jini moddi ko fono ni nodo sat no wodi dama wana wadum selli ga ah ko mawdum yettara allah ni no badda no sampo ma sha allah ko mawdum amin tedi mo eni soore ni tedi ma halaaji men aha no wodi ma sha allah ko eni reewi laaw min do wono on tan yalla jundi dum haaji amin ya rabbi yalla wara nen mo ci amin yo ko umar an ne me waxtu yalla xamne ko mo onam buru mo jodi wallahi kon mo jodi onam buru mo jodi o do ni cindina o do ni jertin alhamdulillah ma sha allah yo allah yo bo amin enen kale jul dan dal ko ni fam al ilmu bi ta'allumi ya non ting ne do ko andi yo andi ene wodi ting ting ma sha allah dikki don kadi eni sumo non baddon al adab wal ilm aha ni ko ni ko ni to kadi haji ting ting ko ne to wayi ben ga aduna fof ko ala ni di ko jwa ko wongala no dia den ko aji ko ni amin ya rabbi amin amin alo en wodi tigri aha non tigri eske kato ko jangi ko yarna hmm na abdullah le fa wod ko ko ban ko ko jodi don ko ko ta ko hmm e ban dam di alhamdulillah yan abdullah hmm ko tiar mo mo ti tingi ko me bu gam di ci ganda tingi tingi kala ko wana gandal haaji mo ko ala he eske tam da hala di don jam ko tawi han ka di ko muudi minen jangal no ko makoro minen dan da hay to rafa no mo tellin ko da jangi eske wallahi hay to rafa no makan ko ter abdul ko jangi eske ma sha allah o ne ko mo ko di ko abdul ko mo ala ko ko na al mudaf eske ta are ma ko o holla ma ko allah o hullu ma nela ma sha allah wallahi ko dum mo halla ma ko ya ko ne jinnabe ma eske ma sha allah ko no ta ko di won ko kanko ngandu da jangu di tal ko handa ha baaji joda de rajju ina tala fi halaji fi halaji baaji wa faayi ala dum to yusi da Allah tigi yatarana fe
a jarama seydi wat cher Moussa wat Allah jarama jarama golma jodi pewi min cenmi min juri mama dendango tarima bi jahi sallallahu alaihi wasallam hajo mbawde 9620565 walla bangi skay mbada radio telefulbe inshallah ma jokka e yawtande no hanirteni e min do min ciwa dirdo min ciwa bosde do do waktu jamidi ni keddi inshallah musibbe bismillah ma bosini ne yoni sallallahu alaihi wasallam ma kadi tacci iswar ko radi gonda iswar ma ya hatto digala cher mahmoud jalal to bismillah ma sha Allah siraj ba kala ba hala en yalla rokki min nande e fambe e gwaadum gollare kala amin ya rabbi amin en jidi ma tere ni kala en baadi ci dundi gila tor non ha ñoro de wonno do sa de ngal cher xarit ci jabon e dangal mako ci yoon fouta ma sha Allah kala ba to waton yo Allah jabu en amin ya rabbi amin amin waaje podor amin kadi hande en du weer fouta fof bandirabe ci yalla ngeen cere benen to sey bi am cher basir dal nan tor ci biira tono dira hande aljuma kadi ngari yeter gene fajena tewi ma sha Allah wadi yalla rokku men wonde almu bi tere min fandu be fandi ha yamu yuba sunta amin ya rabbi amin kala ko bori men ya tok tu bak tu ji meden tere men kadi yo Allah jundu balde mabbe amin ko rabbi kellal duni gal ya barkatu amin ya rabbi amin en selmi gendangal ci to ye te ni di e gandal ci ye te de haali hore mudum de wonno gile e tawtu ji ha eno jigote ni ya di ni di wadi onon kadi ko suka da kono yo Allah yiti tata ga mo dinul islam amin ya rabbi baano wonde suka ga inda ji Allah nawi to bangi godo kono Allah yiko to bangi din to wadi yalla nurdin gannaga ya barke ti ja amin ya rabbi amin min de lidi hay sagale kadi wonde sagale di bi labbe te ko den gam di ci jibril subhanahu wa taala ko Allah to ni ci di kono yo Allah reen uddi de sala amin ya rabbi Allah wadi hen barke ya amin ya rabbi amin amin Allah jarama jarama siraj ba gorko madina gunas kono kadi gollotonto safin fm ko don dore chelmi jurdan dendangal suudu sandaje kuptidindi musri tadir bismillah allo allo bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh madam tantara jamtan ma sha Allah alhamdulillah ko min adama kebe adama kebe jembal bismillah salmon dure cher seyd adama wadda tam fer arseli tam tam ke alhamdulillah mako ayembal ay jam non celli kam mo alhamdulillah bismillah ma ngel ti mono feyde yalla weltana ngel ti mono fey yalla weltana yalla beed amin ya rabbi yalla beed gandal gal amin amin yalla beed sembe amin amin ko kon ci to balde amin kon modi de amin ya rabbi ajaram no fey anne min beltan mal amin amin al-faratan salimi al-san abu wa nan yero fo ben kedi mam ajaram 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 anne la Allah jarama jarama seydi kebe min salmi min juri mam ana dendangal yombal na kambe kale kubal en bi jame kisal on ko non biden charo basir muntaga salmi juri musitede bismillah wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh musidi indama yattadama ko dirta amta dan mande sere jafuda o ko hammad seydi hammad seydi jalla mo boyinaji min chalmiti min juri mo seydi jalla amin ya rab tigi tigi dandes bamtima sedda ha mamadan den la wati laj laj way wati adu e bo ami kalmini ami jurodo Sheikh Umar jamma yalama ami kerema ha ala to haaji alhamdulillah ma sha Allah tigi de fombe sedi mam tigi yalla weltane Sheikh Umar non jeewku ci da di no no suwaade aji ci da di no ci da be no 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 ri ya di men na kay ko tay ko tan de mo ci min nangal yumbal na fu en kalmino re gal to re min chalmi fi mamal dum ya yalla weltana be Umar ko men dam ko ci no ro juro en ne ko non ko en yaara mar min chalmi ter Ahmad Alu Teli ba min chalmi ni jur mom no de ter o alfa mo Ahmad Yaya ya ci Hamad Seydi Diallo Allah jarama jarama gorko mo boyinaji min cal min juri mama Zakaria Ousmane salim na mo juram ko non e dendangal musibe ganduda ko hettiyanko haalede musibe tadir bismillah
assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh seydi ah cheru sidadju mbada badon bismillah min chalmina mo njuram min chalmite min njurim odo ko abu ndiatch tegri bismillah ko weltati no feewi no feewi yalla weltanen yo suga am be mo vraiment min da dam sekam min da da hen kam to min ji juma no wodi tegri yori ngi non ma est ce que djou ko ko ndiatch ngelat wo kile mool dej mi di hay zero ju mi di sa ji joni jimi pular de ko yimta pular ko adjo imbe buran hen famde buran hen weltade no wodi asi kan wu kan sa ji to de ko buri buri hen hen ka to wore ko ko rewbe rewbe ko mona jongbe ko kum jo sen sen badi arabo mona no wodi por jom so lam pular ko jomel belto no fel fel no kom no de pelin mi hakka de jon mool de di kam de mool de di hay dum no jodan kadi jom nam ta ko kadi ma andu ko yahre ko ko gongo hakka kam yibbe to hibbind ta kam jimi pular bi gogo jomel petro weltade so jeewi ni hay so jimi pular do so ngati den ni yimbe buru softu ko gongo labu ser yimbe ka do softi ka kete woni do ngere en fogo me en so ndiw de sega be do ka bonna mo wondi mbara be ko gongo e bi ni jom non jafu do ngo mi jom ka non jafu mi jom ka bonani ko kala ko ko yende ha mi ko kala ko ko yende mi jom ko war riwta dum kadi jogana riwta da aduna gasa parce que yaadun si mo ko la yimbe fo bo wono galtat ne no wodi kadi pama nana taw kan tawa nam do ko kadi itata arabo joni ma wala joni ciet on kala arab fitte plan kadi joni itita so wala mi plata mewo en wodi itata arabo ko men bo dum riwdi allo jaram mo jaram wasa joni on jaram non mi welti mo non fo andu cieru be ko mi welti mo cieru bako on jaram Abu Bakr Ndiatch Allah jarama a jaram ko kalda ko yende moddere tigi tigi ko gongo sabu dum ko non tan woni alhalu musir tedde bismillah dum no wadde ma to musibe bandirabe julbe hetti an ko be ha yebi an ko be en wayno yewtere meden ari hankanti ha do ala ko heddi so wana himbe bayno dira bandirabe en no be mbire en kambe wombe resite wonde hojmaaji meden gasi hankanti heddi ko bayno dira e randugo dum non ciar yarbas bismillah kongol ma dabbo le bayno waktu di gongas yetude Allah tan yetude mo feewi yetude jinna yetude ko gonda sababa woni mo baa mo biira ko mo woni min jidi mo baa ina fo wiya kam yumin kala radio fulbe ni weli haamaani amin kewu ni feewi nasan min jidi ko ciirna Abdul Karim ba amin gata mirna mi feewi fulbe fof haldo fof te kay on jaara a jaara ma ciir Abu Ba bismillah ko ngol bayni ko ciir Cheikh min jetti mo ni feewi minen ko woni ma sha Allah alhamdulillah an woni jaata ga men do nasan min jetti mo ni feewi Allah yobma jere bi jaande mo sa ba amin ya rabbi yo Allah nawru dum yeso amin ya sayyidu wujud amin calmina kadi modo galle o fat barakallah jeyro radio tiri nyaagro no Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah jurnu balde mo amin jaande mo sa ba amin amin mere yetta kadi neram no feewi ma ali ja mere yetta kadi fat barakallah wa khala monam biyeter baba galle ba e muhammadu ba e cheikh tidiane ba e miyam omar ba barakallahu e jom sudam amari jallo e biyam fa barakallahu aminata ba nyaawu allah subhanahu wa ta'ala nyaawu kadi ya allah wat dum do fa barakallahu fofu wona hen fa barakallahu allah wona hen derga amin ya nabil musafa amin ya nabil cherame cher abdul lele ya allah julata balde mako ya nabil musafa tigi tigi non tigi a jaram cher dama job kongol ma dabbol baynego rannugo hojma ko ngasi yettere Allah tan min jettire dum Allah gadi kamin gadi do ko jettire dum Allah no feewi min jatta hen cierna min jatta hen jinnaabe amen jinnaabe amen fof amin jatta dum en fof ko kambe bal min tette amin kebido min kebido min calmina dendangal daayira hisbullahi nan do radio e mo nana e fof min calmini dum min calmina daayira amen cheikh Oumar Fouti Tall fof kala limdo joomal amin ñaagi dal jom galle o hunde nde yo Allah nawru dum yeso amin ya rabbi Allah nawru dum yeso wa salam amin ciaral san jallo ko ngol artema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa Umar Niass ne gara yetta mo no feewi yettaral no feewi min yetti kadi ko wona bab men baba sar enena men kumba enena huray baraki so ramatu so hawa jallo e mari jallo e mam bisim dendangal galle fof min yettibe amadou jallo kambe fof e wiyetebe gembunaabe kambe fof min calminibe
kay gal ceerno Abdul fof gila dow ha les ceerno Hamdou Ba ha fay les ceerno fof on jaarama Allah jaarama on jaarama kono en jaadon do pikin bitige Fulbe FM tan Abu Wan e wonde mamma si on calmina mon juurama e dendanga randugo feddal mudagal pulago kuba tidindi ko bayno sohna Aissa Tall ko nonne kadi sohna Fatal ko nonne haja gise cero Djibi Sow mo ganda to gollotodo XFM Mamoudou Bamo Gamadji so Ali Mahmoudou on calmina mon juurama on kale kuba tidindo biyam jame kisale on Bokar Sy be andi o yidi nadde kon ronkino mo natire min calmin min juuri mama cero Diallo mo Njum onon kala on biyam jame kisale yowane modon Babe Djibril chamme woni a wayrama nenet no feewni feew kono yato ko jam jogima dum musube teddibe yawter meden ari ha do hankanti ala no batten sona bayndira bandirabe kalmu mi ponno innude min innande min nyaagino yaafo to bangi berda min ko min jangtibe dum dum no e bangandu ko yewtere woni ko sifori non e nyaagimo kambe kala yaafu ya hebna be naddi be yalla lamtinan dum en ko heewi kono be kebaani naddi be yalla surdu men dandu dum en surata dangal juldo do way wonde kambe kala ko fti dindi dum no yalla ayna renno ko suudego feñ hum taaju meden dagiido ko suudego feñ yo alla rungtim berda men ga arndada haaju daganaake ko suudego feñ kono kadi ya Allah yurmanen yafuna be ganda ko ardiben to galle gongo harna be aljanna Allah wadde ba chawe be jahi sallallahu alaihi wasallam be ciwanade dawli Allah nonan dum en natir hen kon yidde wabbe dawla kadi Allah non dum en badira dawle kono kadi wombe hen bo ya Allah tabitina dawli mum en ko nonne kadi yibbe kadi nawlirde taw ene ciusi taw ene ciusi taw jatta ka sar ya Allah nonan dum en nawlirde assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh papfal Allah jaram on jaram Mamoudou Diaw ko sala